galle ba ni cerno Dawudu ba to en nay nokshat saha saho mo hewi arde e dow inde galle mabbe o be ngara be chalmina en jettinan en chalmina ali cerno dum do ne kete so taw en ji halifaabe diine be ne batte men hakillaaji e be ngara saha saabe ketto be kabre kabruuji mabbe kadi be nelda duwaaw leñol gol dum do min biya kadi ko fartanne mangé dum non cerno baba galle min bima a jaraama ko kabruda min e bangé moritari ko de non so tawi biya cerno kadi min cerno da joji di fof radio dingiral radio walla woti den cerno ya ha cerno ya ni ni do wuro go min woti den cerno ya ya ni non do wuro go cerno ya ya ba cerno ya ya ba insha Allah antuma tun kan ando ji ayyo wallahi bismillah dum don fof min beltino kan konne jurari dandrabe fof ayyo dum non min beltima min belten mabbe kambe fof e min nyaagi duwa insha Allah ya cheerno dum biya tan yo duwon radio ji gendi di fof gila radio dingiral en radio tunde en radio anyamen e radio dondo di fof insha Allah insha Allah jaramu seydi ba dum non so tawen kedi mo cerno baba galle ba to en nokshot hande en yaltata nokshot so en ngadi kedi cerno amadou watne nan don cerno amadou watne kedi en gandi ko almami jama ton en nokshot kam woni kedi en gidi bisma demu o salmina o habrayim be ton e aljuma malado kam min hande hono be piniri cerno amadou wat so tawi a waddani micro ceerno Amadou ɗum noon haade ma heblade so Allah jaɓi min paato lamin arɗo Kalidou min deftina en aljuma Ndiaye so tawi a waɗɗani walla wonani kuru so Allah jaɓi mamin duttoma ceerno Amadou wat jonnoon lamin arɗo Kalidou to point noir annen kadi emin jiiɗi andude holno aljuma moon e nokku moon no waɗi so tawi aɗa wawi werlade konngol bisimilla ma tigi Allah kama ceerno Yaya Alpha Dial kombo daadi audeji golle ma jooɗi e peewi e hannde komi ko teemtude tan ɗo e nder leydi Congo haa toon to leydi Gabo to mbaɗoynoɗen hay sinno ko balɗe seeɗi mbaɗuɗen e wonande hollitde e toon to Gabo kamɓe ɓe e uddi frontiére uji maɓɓe hakkunde maɓɓe eko nande Libéria sere lewo on e Nigéria ɗum hankadi ya ngarta ko nande laaɗe diwooje walla laaɗe dewooje ndiyam ɗum ɓe mbi tan kadi ɓe natti sohlude ɓiɓɓen ɗo nete garaga kamɓe ne yimɓe maɓɓe jahata toon e sen gartiɗo e nder leydi Congo Brazzaville ko ɓuri ko hannde teentude ɗo e koɓɓe kaalata laawol ummorade ɗo e ponti noir ha yettii toonete to Brazzaville ene wayno hiddi ko seeɗa gasa e kono noon seeɗa gasa o gardiɗo maadi laawol mugol o hollotino wonde laawol ngol jafɗa laawol ngol gasgol maggol so tawi reenaaki fotata ko e gasgol yimɓe ɗo ɓe holko saabi ɗum ɗo nete e sibabunde lewru fof kono tolno e askidaji ɗiɗi walla tati ina mbaɗa heenete e ɓe naamnima noon hol dalilu ko hombo haala kanɗo o wi ɓeɗo dognoɓe ɗo yene noɓe dognirta ni fotani wonde e ngajaden no feewi no feewi no feewi foti ɗon dognude ko joom hakkille tigi rigui taw kadi wona cimmotoɗo leydi bonti wona kadi jarowo wadde noon o wi so laawol ngol gasi so renaki yimɓeɓe gaddat e laawol ngol ko al ko noon ko ɗum ɗon tigi rigui e fuɗɗi gasde ko ɗum ɗon bolikiya saabu lewru fof heɗen so hen ɗum kono tonno e asidaji tati o walla nayyi hen kadi autotanɗo fof hay goto o e fiɗɗata hene se e nofofo ha joni en gartat kadi ɗo e ndela wuuro ponti noir ngo kono tolno e joni te ɗiɗi e timmude eɗen gandi ka goto ina wonno ɗo ina hoddi e omo ganduɗa ko baɗum e joom suudu baaɗi ko kanko baɗiraɗo e awoka o e joom suudu e ɓingel mabɓe kamɓe fof ɓe mbara koɗɗo e laawol aéroport he taw kadi koye nder galle he fornoɓe ɓe jaggama tawama tigui rigui e koɗe e nder yimɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe tigui rigui e jiidi e leñol gotol en ɗam gotam hol sabi sababu ko oɗo ina wara ɓeɗo yimɓe nayo fo yimɓe tato e ɓingel wono yimɓe e nayo fofo
sababunde ujunnaaji e sappo franc CFA maana 50,000 franc CFA ɗum noon ɓe e nanngaama e ñaade e hecci hanki ɓe nannga ko hannde tigi rigi ɓe ngadda toon to commissariat central to ɓe e ñaawa ñaagol ngol ngalluɗaa ko kulɓini e ngol no feewi no feewi no feewi hol dalilu ko ɓe mara ɓeen ɗoon o wii kaude o ujunnaaji loya on ɗoon a wooka ko ngannduɗaa kañum joginoo e ndeer famille mum won tabti maana oto mboɓe coodno tawa on ina dawa so jippiima ina jippiroo hadde ujunnaaji jeegom walla ko nanndi heen e famille o walla bandiraaɓe mbi kanko a woka o fotaani heedde e ɗum ɗoonete tan waɗde ɓe njoɓi e goɗɗo tawa ko baaba ko goɗɗo yooyaaɓe dokka ɗum ujunnaaji sappo yaha warana mbo a woka o on de naati hedde waktu 10 heures adi arde ko baadiraaɗo o yiɗiki on ɗoon kanko jaasi makko mbelki rewi heen debbo baadiraaɗo onne kadi ko ɗoon rewum ɗum kañum ɓinngel o noddi jammirnooɗo o o wii o wari ɓeeɗo e ɗiɗo e ɓinngel ngel tato on wii wonaa ɓeen de mbimi yawar kono fat haa omo ngannduɗaa kañum woni e mo jammirmo yawar so tawii ari kañum ne itta leggal daani mum ko noon tigi o waɗi soko noon kadi weyo o woɗɗondiraani e meeɗen tigi rigi ɗo waɗnoo so tawii kadi teskaama ko kanko ko kadi jamirɗo o yo o ɗo ware ko kanko ɓurnoo kadi sunaade heen kono kamɓe ɗiɗ fof ɓe njaggaama nde ɓe njaggaande kadi en kuccondiri e maɓɓe tigi rigi e haala maɓɓe e oyo wii ko aan tigi rokkimi ujunnaaji sappo CFA mbiiɗaa yomi waranmo oo ɗo min nin waɗi golle ɗe te kadi a yoɓdaanimi ni ko ujunnaaji nayi e temedde e tofituɗaani ɗe balle fof mbeɗe nodduma yo addu ko heddinoo ko soko noon arii haa ɗo jooni kadi ma en dewide golle ɗe altina garoowo holko ɓe njogori ñaaweede mbela ko wareede walla ko ɗum so denoya wii altina ma en njottin ɗum banndiraaɓe ɗum noon ceerno Yaya Alpha Dia ko ɗum ɗo ɓurnooka hesude e ndeer leydi Congo ko ngol arti toon jooni jooni on njaarama eeyi ɗum noon banndiraaɓe on kettiima kaa ɗo haala ɗum noon musibbaaji ɗi hannde alaa fof ɗo ɗi ngalaa ɗum koye ɗeeɗoo leyɗeele ɗum ɓurnoo yaawde waranam kaari kono ɓen kam ne naamdo ko heewi ewa kono noon aɗa waawi warde ɗo kam koni abboye 1 $ walla ko jaasi ɗum joonoɗaa neɗɗo walla ñaamanaa ɗum walla yiɗa hettude ɗum e ma njaɓaa dokkaa walla caloɗaa wara ma ɗum ne waɗa kono to baŋnge afrique kam en meeɗaani yettaa ɗoone bonande ɗum noon tan min mbiyima lamin aɗo kaalidi bisimilla ma janngo e jam fof ko mbaawɗaa heɓde hen ko ɓuri yaaji radio kokori ko international ne hetti ene weltii kadi e kabaru he mo kabruɗaa o kono wonaa weltaare e kabaru mbaɗɗo toono e a jaaraama no feewi no feewi ɗum noon hade men faade to ceerno men Amadou Wade eɗen mbaɗanam ngori ngori payden jooni kono musidɗo men Aljuma Ndiaye eɗen nganndi Aljuma Ndiaye woni ko ɓogge kanko nde kadi so woɗɗaani ɓoggol ngol eɗen yiɗi naamdaade mo baŋnge ɓogge e diiwaan muɗum ko dillata toon gila e jeunesse haa e wuro ngo haa e politique aji haa e nguurdam normal ɗum noon Aljuma Ndiaye so tawii a woɗɗaani emin mbiyima kadi bisimilla ma e radio kokkodi ko international moƴƴi ɗum noon banndiraaɓe ɗo on calminaama on jettaama on juuraam en calminii ceerno Lamin e rokkude en kabaruuji kadi baɗɗi faayiide kadi ɗi ngannduɗaa neɗɗo fof kadi ina foti ittude kumpa e ndeer nguurdam renndo ngoo anndude weeyo ngoo ko yahata ɗum ɗo ina jeertina ɓerɗe ɗee kadi e artude e joomiraaɗo sababu nde anndude jammo ngonɗaa o wonmo wonaani e jam wadde noon aduna ko yiiloo banngu nduwaniima noon ɓeeɗoon jaayaaɓe kadi hono jaayanoo wiiri nii e nduwanoon ɓe kamɓe wonɓe toonɓe yo Allah dannduɓe e ɗii ɗoon tanaaji ko wonaa ɗum ko ɗoyetene kam e ɓogge ko mawɗum alaa ko ti ɗen ɗoyen hene ko way no caɗeele walla geɗe gabbiiɗe heen ñallal hannde ngal ko mawɗum ene deeyii gilaru keneeni mum gilaru nguleeki muɗum fofof ina seɓori ko mawɗum weeyo ngoo ina deeccii hay caɗeele goote en teskaaki en njiyaani nde tawnoo hannde kadi haɗi en heɓde won kabaruuji keewɗi no feewi ko won nokkuuji ɗi en dañaani yettaade nde tawnoo won musidɗo mumen gooto ene wonnoo e dewgal ko toon ñalluɗen haa kikiiɗe ngartuɗen ɗo hene e galle o ko ɗoon tan ñalluɗen wayno alaa kabaruuji tan keesikuɗe tan ɗi keɓɗen ko wurti ɗum ko baŋnge jeunesse kam ko tournoi ji nan ɗo hene fof ko koyngal hono coftal ɓalli ɗum kam ma won yontere jooni ko heen wonaa eɓe ndoga eɓe dilla heen kadi ko yiiloo banngu eɓe njaha e ndeer gure ɗe
kadi ko be feccube e kippuji di be charondir dum e boore pette hede de e no wodi boowal go tan ko ciide ngala ko tulde la ko cienen ngala ko do wiete bonjeri e gongal nana do wiete sarandou de do fof kippuji di ina kaylo e der hen waasa tan wadede do gotel dum do fof ko mbele yimbe be kan ina mbaawu umpitaade ko yahara ko mbele yimbe be ina gandondira hakkunde mumen ganda nokkuji di ciusa nokkuji di o don saha non so waktu yoni tan a yer wer laaj lowe ha biya dak yimbe be pokkita ja ngam yaade kadi yeboy ko wona dum ko musiddo mo gonduno ben joni o aben jokki nyaldi mabbe pine haydo joni gonde aben keblono yewtere de be poti yubbinde de e dum don non koy golle de nyalawma hande o kambe nyaldi tan koy pirtugol nokkuji di e nokkuji burdi wonde cadele tigrigi de ko hen be gonno ko dum kam woni ko teskiden tigrigi tan ko bawden jangtaade tigrigi tan e ko labani en e ko kini da gay tan e bogge dum don non bandirabe teddube mi rutta on kongol e wasde kadi nyafno on ko e wasde di yenje kaba garbo de tawno en jilaaki no fi kono so Allah jabi e ko fayarde horaki ma en battu robbi danaade yimbe be kabaruji tan taw ko kabaruji di ngal da yimbe be ina por haru jinde hen dum non mi rutta kongol e dental ngal baccano nen hadde bandirabe teddube eh a jaramo no feewi musidde men Alduma Ndiaye no birda ni tigi sawali sa sa humbedi himbe ho wodi ton dum don kadi ene wela kokuriko international e kala hettobe dum ko wana dum ko Aissane Niane to New York kanyum kadi ma indi ko dum boggol so waddani e musidde men cherno Mohamed Doro cherno Bashirou Baro kangon kadi gondo to ni Chicago kangon kadi wasta ko halani en ko wana dum ko Lamine Ardo Khalidou Diallo da ala no astaghfirullah musulmin bingel lenyol wana wala ko Lamine Ardo Khalidou ko bingel lenyol windi do ka nelal gotal bandal faayida so tawi non o mo wawno habrandien dum do hunu ko nofru eden biyamo kam woni bugol gol ko udditniimo won ko yidi habrude ko ngaddani wadi faayida ne are lenyol he dum non bingel lenyol so tawi micro ma uddaki kadi e service ma yeso tawi ala don cadeere wawde habru min bismillah ma a bingel lenyol e maro do won do micro ko uddi wallo waata hal kon tan o wi won kabaru ministre kal finado dadibe wonbe leede woni kampinaado jeenge kabaruuji leendi won misla force armée wala misla defense e ngol wada ko pullo o wi dum non duubi cebanne e joyi nokko o heban dum heddi non ko satawi ko Mauritanie en ganda mo labbinan en dum sanno ko bindol satawi ko banga goddon kadi en biya mo bismillah mako e radio ko kori ko hadi men artude cheerno Amadou Wattouzou andi ko kurso woni cheerno Bashirou Baro hada wa badi boggol ngol Cheikh Bashir Cheikh Bashir mala ni Cheikh Bashir ko lawdi kaaki on nana ni Allah ya ya eh naam ay salaña ya naam ya ya nanen eh bannan ma eh Cheikh Bashir no mo ngi mo ngi mo ngi mo ngi mo Thank you.